yimɓe ko ɓe DSTV hande o eɗen ɗo e Kanel eɗen jodde monsieur le maire de Kanel Mamadou Sadio Diallo tawi ko yiɓɓenkoɓe télémon diaspora Sénégal TV eɗen mbaɗi dewtegel eɗen gandi hanki yo lonni 20 h président de la république waɗi déclaration e nder leydi Sénégal ko ari haɗa watta e batte total honorable député monsieur le maire salmina e bandiraɓe yiɓɓenkoɓe Sénégal diaspora TV. Assalamu alaikum mon assalamu alaikum maɗa Aliou Kanté ana wondiɓe ma mi salmini on mi jarnima on mi salmini kadi hettotoɗa yawo continue e caggal nde calduɗa bandiraɓe yiɓɓenkoɓe DSTV honorable monsieur le maire aɗa sufti waɗi discours hanki haaldude ɓiɓɓe Sénégal naaɓe caggal nde calmina en tant que maire Kanel dutta salminago e salminde bandiraɓe yiɓɓenkoɓe en tant que maire de Kanel maire département Kanel e on collectivité local o ɓesgu Kanel wawi wonde fof so tawi ko nder wuro ngo walla so tawi caggal wuro ngo salmini hettotoɓe TV oɗo sikki tuggude jamma hanki faade hande yimɓe kewɓe ene juumi seeɗa balle ɗine maayi tagi noon ko on mataw koɓe ɗaminino ɗum koɓe cikkuno jogui ko parti ji kewɗi wiya coalition Benno Bokk Yaakaar parti APR ene jogui caɗele élection ngaji ɗiɗo jewtuɗi parti APR membre fondateur uji SDAP fof ɓe ngala konngol so wona wiide président Macky Sall kañum woni candidat mabɓe 2024 ko ɓoyani ko maire uji Sénégal ɓurɗi hewde poti to palais ngam wiide kañum woni candidat président Macky Sall ngam poti tan ko potital républicaine ɓe mbaɗi ko fodde maɓɓe weñaki wiideɓe eɓe jiiɗi président wona candidat maɓɓe ɗum weñaki caggal eɗen gandi enen fof lawol ngol ene yamirno président wontude candidat lawol ngol heddi noon wonde candidat ko décision personnel caggal nde neɗɗo o wiide hoore makko kanko wawi wiide oɗo wona candidat so tawi o wi ko candidat e oɗon sa ƴeew so tawi candidature makko o hunde fonde wonde walla ala gila hanki faade hande président Macky Sall waɗi discours muɗum leydi Sénégal naaɓe hewɓe e mbiya président Macky Sall ko ɓurɗo yaade candidat mbiɗa ko ɓurɗo yaade walla ko ɓurɗo non hulani yaade président Macky Sall décision mo ƴettiɗo o ko décision sage ko décision dimu ko stabilité muɗum ko deede muɗum ko jam muɗum eɗen pulaar eɗen keewi wiide ko jam waɗi ko jam haddula décision o wona kulol ko ala ko ƴeewde caggal wonɓe ɗum weñi haa heewi tawi oɗo fonno oɗo wawno yaade to banggal sange min mi hayti yaade fufde ko haa leydi ndi yeeda fufde ko haa leydi ndi deeƴa fufde ko haa jam kontina e leydi ndi kadi ɗum ɗo ko waɗi ɗo ko waɗi ɗo ko décision mo ngannduɗa hokki leçon kala ɓiɗɗo Sénégal naji walla kala ɓiɗɗo Afrique en kewani yiide le président wi hayso tawi ɓuri jogui droit mi yahani sababude yiilade mi gaydere e nafoore e leyɗam ndi oɗo décision firti ko ma président Macky Sall waɗ organisé élection présidentielle tawa o yahani monsieur le maire c'est Kanel commune mo Kanel Mamadou Sadio Diallo en tant que honorable député président Macky Sall woni candidat muɗum président Macky Sall waɗi déclaration wonde yahani élection garowo beele département Kanel oɗon paari yaadude aɗa andi fulani heewi wiide gertugal ɓoccoɗum fof min mbino mbaɗo no mbimi mbaɗo no mbawi plutôt wino ko kanko woni busoruma e politique ɗon ɗo o wi oɗo sikki ko wasimo yaade nde ɓuri wonde gartam e leydi ndi minen min nani ɗum min jaɓi ɗum ha heddo caggal
walla soɓe ardiɓe ɗum ɓe jewtide sikki ala konngol makko haa hannde ne waawi yahde heen kala noon mo Benno Bokk Yaakaar suɓi woɗa anndi pellet ɗo e département de Kanel walla région de Matam walla ko ɓuri heewde yaade ko ɓuri heewde Benno Bokk Yaakaar kono ɗum yaada so Allah inchallah. Monsieur le maire, président Macky Sall a wii gettugal e ɓoccoɗe gettugal fof ko ɗum gettugal jeeri ɗum firti ko président Macky Sall ko wondiɓe makko e yaadiɓe makko kono Benno Bokk Yaakaar e poɗodiral gongal e nder majjum so tawi ngal ɗo poɗodiral wawno renndinde ɓe ɗon ko président Macky Sall wiya o candidat hannde président Macky Sall wi wona candidat monsieur le maire de Kanel gettugal e ɓoccoɗe ɗum fof joom gettugal jeeri holno on image ardata e maɗa e nder Sénégal. No ɓurɗo jogii yaakaare rennduɓe Benno Bokk Yaakaar ɓe renndiniɓe ko d'abord e yiɗi kadi ardaade garɗugol moƴƴugol hollude Sénégal laawol ɓamtaare gila kadi ɓe ndenndi Sénégal yii heen jam yii heen ɓamtaare hay so tawii wonko heddi en mbaawaa wiide alaa ko waɗaa ɓeɗe sikki ko ɓe responsable sabu maɓɓe e Sénégal ko yo dat yo won nde ko noon sikki alaa hawrude ɓe kay ko waɗi majorité ko loola Macky Sall ni ɓe ƴeewa ardinde ɗum inchallahu rabbi ene waɗi jikki ɓuri heewde leydi ndi ma yaade référendum 2017 président Macky Sall waɗi organisé élection référendum won leydi ndi yo wi eeyi walla wi alaa ko ɓuri hen heewde yaadi wi eeyi eko yinno ko te ngal ɗo kuulal en jeeno heen wonde waɗa deuxiéme quinquennat hankkadi ɗum a laamaade ko ɓuri leydi ndi pendant deux mandat 5 ans ɗum woni quinquennat président Macky Sall dañii mandat gooto quinquennat ala o janfaaki leydi ndi o janfaaki Benno Bokk Yaakaar no mbirnomi jooni ni o yiɗi ko deedere leydi o yiɗi ko hokkude leçon kanko o naati histoire politique aduna o wati omo waawno kanko ni jattinaade oyi caggal laawol no hokkimi mi yaha leydi ndi yimɓe ɓe kuccondira ngaañondira bonondira bonna leydi ɗum o wi alaa kanko nafoore Sénégal taw intérêt Sénégal taw deede Sénégal taw ɓurinimo hoore makko donc o waasa yahde mbele kala keddiiɗo faama caggal ɓe dugalno ɓe mbii ko constitution haɗi nde ko noon kamɓe ne kala mo institution haɗi wi a waawa wonde candidat yo jaɓ ko noddude e gulaali e lugaali walla yo tubbi walla yo hele walla yo won ɗum ko façon de démocratie mo hokki aduna o fof fuɗɗori noon koye ɓiɓɓe Sénégal naaɓe ɓe teenti noon e teeɗontoɓe lefol laamu teeɗontoɓe lefol laamu leydi Sénégal élection 2024 coalition Benno Bokk Yaakaar o mbaɗi organisé keewɗi ñalawmaaji keewɗi ñande keewɗi wiide kanko woni candidat o ɓayde o wi on o wona candidat leydi Sénégal mbele oɗon pari mofandemo candidat ngaddunomo candidat mbiyamo ko o woni candidat men président Macky Sall eyi tegal ko coalition mbiɗa coalition ene jogii arti ene jogii des leaders kala chef de parti oɗo sikki oɗo yanana yimɓe militaji mum mbayi mumen kono min mbaye Macky Sall firti ko amin kooli amin gardini so tawi ko wayi ni wonde importance ari min kettoto tawa ko mbiɗa min kettoto tawa ko kalɗa emin ɗamini kanko mo gonowo e ɓernde makko mo suttoto o tawata komo ɓernde amin nangi minen APR emin ɗamini kadi kamɓe liideruji ɗi so tawi ɓe joddima ɓe kaldi moɓe cuttoto o ko o woni mo ɓernde Benno Bokk Yaakaar c'est à dire les membres de Benno Bokk Yaakaar jogori hawrande so Allah jaɓi inchallah. En tant que maire Kanel honorable député Moussa Diallo hanki faade hannde londi haa maddi leydi ndi ko haala ngoota coccolgal ko gootal président Macky Sall waɗi déclaration ene heewi poɗodiral no feewi hannde o département Kanel waɗi déclaré kanko woni candidat mum département Matam waɗi déclaré kanko woni candidat mum e rencontre baɗɗo Dakar o ministre Mamadou Talla haali une région fof
en tant que ministre département mo Kanel région département Matam no waɗi ministére uji département Ranérou waɗi ko député mais o haala yimɓe région fof ko ministre ko kañum président Macky Sall woni candidat président Macky Sall woni candidat beele département Kanel monsieur le maire hannde ko Allah alfini département o en tant que maire de Kanel ko artude e namdal ngal nde taw en darnomo ko heewi mbiɗen kanko woni candidat men kanko o hooli wona candidat a wi o janfa e leydi ndi kono janfa e bello makko yaara kono kanko namdino honorable yo leydi ndi waɗ référendum leydi ndi waɗi référendum deuxiéme mandat quinquennat on kiddi ha joni mbiɗa anda pour parle en fait aɗa andi bon pour revenir question ma o Allah halfinimi hannde ko Kanel département o to banggal politique ne jogui ardiɓe ɗum ko wona ɗum ko gonga min mbino ko kanko woni candidat accuni mbiya seereɓe ɓe diiniyankoɓe ɓe kilifaɓe diine e aada e waɗoɓe politique ɓe Allah ardini ɓure ɓe pop walla département ji ɗi holko mbi ko kanko woni candidat holko ɗum woni holko ɗum firti ko ɗamamo e yimɓe ɓe ene hedde e makko ha hannde ko jogoɗo moƴƴinde ngati ko adduno ko moƴƴini ɗum ko firni ɗum ko yonni ɗum e dey ɗum fof koye saha mum so tawi ko makko ko ɓenni Allah kay ene tagani en ɓiɓɓe rewɓe e worɓe yonɓe e nder APR walla sa yiɗi mbiya e nder ɓenno bokko yakar ɓe ngannduɗaa ene mbaawa lomtaɗen kañum ɓenne moƴƴina ete moƴƴingol ngol ko groupe wona neɗɗo gooto ko fedde wona aade gooto ko dental haqqillaji e miijoji e anndude e fellital wawata gullude leydi hono no gulliri noon ɗum ɗon tan ɗum tedde soɓe inchallah aɗa wawi haalde inde ɗiɗo en tant que diaspora donc le pouvoir heɓa ko diaspora naaɓe mbi président Macky Sall walla président Macky Sall mbi yaaro wonnaɓe député jotɗa hujjaji on mandat timmi diaspora o rendi ɓe mbi kamɓe ɗum yonani ɓe mami dokkuma ville de Kanel mairie jotɗa ɗo ɓe ɓurɗa ɓadade population gonga député ne ɓaɗi population kono maire ɓiɗa ɓaɗa holno jiiruɗa diaspora naɓe hannde a haala inde mabɓe par ce que to gonɗa France naɓe ɓoyan ko président yiɗum hol erago mbawɗa wiideɓe nde tawno diaspora naɓe soɓe nangi ɓe goppata e doole ɗe ɓe jogino e coftal ngal ɓe jogino ko ɓoyani ko jaɓɓade président Macky Sall ɓe mbi président woni candidat men hande président yettiɗo hol erago mbawɗa wiide diaspora naɓe erago noddanmi diaspora o hono won erago tan noddanmi bandiraɓe fuutankoɓe particulièrement Kanel naɓe ko holludeɓe tan ha hande Macky yaltani Sénégal ha hande o nattani wonde neɗɗo politique ha hande o nattani yidde Sénégal yidde ɓe jinnomo nde yoɓe continue hoolare nde yoɓe continue e makko ɓe mballodira haɓe dañimo ne lomto o noon wawata gasde tawa yimɓeɓe e koye mumen dentani tawa yimɓeɓe e koye mumen kaldani tawa yimɓeɓe e koye mumen pewjiɗani tawa moni fof ardinani taw nafoore leydi ndi nafoore parti o hino diaspora sino tawi noon sabi diaspora fof o wontan comme no sagoji men ni e nande so tawi no sagoji men gonno o wontan no candidat joni noon hayso wontani candidat omo wawi jogade candidat mo jogoto o so tawi mo woni to banggal juuɓine ene wawa kam to banggal politique tawa ko miñi ko tawa jogui ko jikku makko tawa jogui ko idéji makko ɗi tawa kontirta ko plan makko tawa kontinta ko wondude e wonditiɓe makki ɓe wona no fewi so Allah yiiɗi jaɓi sabara suuɓa ko heddi appel goɗɗo o koye fuutankoɓe jinmi so tawi ko sagal kala leader fuutanke particulièrement oɗo diwan département de Kanel département de Matam département de Podor de Ranérou et j'en passe en tout cas ko Fouta fof mbimi yoɓe jomto kalata
piwjida ɓe dañde on programme commun mono itta Fuuta e caɗeele mum ɓe jogitoo ɗum ɓe mbaɗa ɗum e dow taabal kala jogorɗo arde ɓe njewtida e mum ɓe mbiya ɗum ɗo ko ngoƴaaji amen ɗum ɗo ko geɗe ɗe min cogi ɗum ɗo ko fuunde nde Fuuta foti heɓde ɓe mbaɗa konngol Fuuta ɓe kaalda nden so Allah jaɓi inchallah enen ɗama ɓe kala mbawɗo arde so woni ma tokkiso ko ɓe kaalata koɓe ma so feccaade kala nde pecciɗen en peccii doole men en peccat avenir men Fuuta noon waɗo nodda ɓe kamɓe fof ɗo mbaawi wonde ɓe njoddo ɓe kaalda yoɓe njaadu surtout e kala kadi mona laamu yoɓe kaalda Fuuta ene waɗi retard économique ɗum ɗon ɗum wonaa foti fof Sénégal fof mbiyataa ko pays sous-développé kono moni fof ko ngal fiɗaangal ummati enen njiyeten tan ko ngoƴaaji men ɗi e manquement ji men ɗi kono oɗo waɗi jogiiɗama so tawii ɓe ngollirii hono noon maɓe nane maɓe njiye maɓe kule maɓe gittane gaɗa. Monsieur le maire erango maɗa waɗi fayide yiɓiyankoɓe diaspora Sénégal TV to ɓe ngannduɗaa to ɓe ɓaddiiɗe population en jetti Allah no feewi en jetti monsieur le maire e erango ngo weddi e nder leydi Sénégal haa cagga leydi Sénégal namdal goto haɗum hokkuɗen konngol mbaynigu Benno Bokk Yaakaar nan oɗon pari candidat mo président Macky Sall jogoto suɓaade o o yalta e coalition Benno Bokk Yaakaar walla alaa kono ngatɓe ñiiƴi tan mo welta e ndeer APR eyi aɗa anndi politique yiyaa ko ngaree haa ndenden dañen doole kono so yontii yimɓe ɓe ne pecca woni fof feccotoo ko hakke doole mum nden nganndi Benno Bokk Yaakaar so tawii walaano jomni hoore ndee ko APR e ko noon so tawii rewii normal so tawii wayino yimɓe cikkiri ni ko ɗenɗo APR foti kadi ardaade caggal ko kañum kadi arta e ɗum ɗon ko woni ɗo min jiɗi nde min duwotoo kono alaa kulli haalin hade mi wiima mawɓe ko maa njewtida kaalda kollita heddiiɓe responsable uji ɗi eyi ɗum ɗon hankadi ne ko so tawii junngo ene daa neɗɗo yewtata inchallah monsieur le maire téléma diaspora Sénégal TV hannde arno yewtide ma faati e déclaration président Macky Sall waɗi nder leydi Sénégal wonde wiide wonani candidat 2024 arno ɗo ko musidɗo Aliou Kanté jogii kaɓe ɗo ko Amadou Diallo toon to Dakar ɓe woni toon ɗum ngaɗa kañum woni Samba Diop e Amina Ndiaye to France woni toon Abba Salif Haydara konngol ma mbaynigu e wasiye mo mbawɗa hokkude diaspora TV mi salmintumi laawol gongol dokkuɗaami haalde min ni yiyandam il faut wonde peut être mo heɓaani won nokku won to banngal responsabilité politique ko noddami Sénégal naaɓe tan ko on élection toka fof ne jari président Macky Sall soodi haa timmi holli en laawol e ko noon won nodda kadi heddiiɓe ɓen mo sareeɗi ala aan laawol haɗiima yo jabru Allah waasa noddude bonande konngol ɓe mbaynigu télémen diaspora Sénégal TV amin jetta Allah no feewi amin jatto o ngannduɗaa kañum woni monsieur le maire ville Kanel e honorable député Massadio ma ngadi ko ɓooyani ko leydi ndi waɗi dillere min nodduma téléphone notiɗa jodde ma ɗum ɗon ko hollirde ko fedde laawol wiide politicien ji ɗi ngannduɗaa kañum woni jooɗi e nder nokkuji ɗi ene joɗini population ma ko jabdema haaldude renndo ngo ko fodde télé diaspora Sénégal TV jaɓa huccidde e renndo ngo haalde ngoƴaaji renndo ngo ken deñɗirde amin jaarnoma on baŋnge amin mbiya kadi dillooɓe baŋnge mo dilloɗaa yoɓe tinno ɓe ɓallo haaliyankoɓe ɓe ɓallo télé ji ɓe ɓallo radio ji ɓe mbawa haaldude renndo ngo amin jaarnoma oɗon baŋnge ɗum noon ko diaspora Sénégal TV arno ɗo hannde dusdude mon ngam yewtidde monsieur le maire mo Kanel ko faali dusdude président Macky Sall wonno min mbayni mon haa sahaa goɗɗo ok jooni mi ƴetta ɗum ɗo élément goo jelma